jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bella hetto beela en gari hande jokkude ɗo yewtere nde gonnoɗen e dow mum deftere musidɗo men ceerno Idrissa Alpha Sow wiyetende Keerol nder ngesa tawi joni natten ɗo koye rogere ɗiɗi ɓiire noon ko hen paaɗen so Allah jaaɓi joni kam goram kodde ummima leydi Mauritanie waɗi e ladde ceekomi naata kodde ɗannima goram koye ɗum paaɗen joni so Allah jaaɓi ɗo werla o dañi werla mum ha feewi o darni mum o ñifi machine o apprenti uddiri damal waɗi cippel dari e leydi o wi bandiraɓe en jettima ɗo paanoɗen jippiɗo foof yo reeno haade yejjidde kaahe mum mbatte hakkillaji kadi roon payodirde bagasuji mon sakusuji nanduɗi nani hen kodde diwi dari e leydi o wiñi haw yiiri sakos makko o jaggi e bakkol o fooɗi o liggimo e walabu o yalti garage o ko mawɗo werlaji ummotoɗi e nder leydi ndi e ummotoɗi e leyɗele catiɗe ɗe foof ko ɗon jofata ko ɗon kamɓe foof ɓe jippinta yimɓe maɓɓe ko ɗon kadi ɓe jolnata woɓɓe faatuɓe e gure nder leydi ɗe walla gure gonɗe bowal leydi ɗe Kigali ko wuro towngo ngo dari koye dow kaaƴe towɗe ko kango woni wuro laamorgo leydi Rwanda laamu Rwanda ina liggi leydi mum gure maɓɓe ko pewnaɗe ha peewi laabi berkaɗi ha ɗaari ɗi kertora fuɗi kecci joɗɗi fuɗi ɗi cayali pondaɗi ha foti jeesa ha ɗaari hay ñamde so samarima e leydi e nder beddaji Kigali aɗa wawi hoccude ñaama saabu noɗi mbayi labde a yeyata hay hunde ina wedda e leydi walla ina sañi ɓiɓɓe leydi ɓe ko nehiɓe hormiɓe laaɓal mumen e laaɓal nokku mumen hay goto jaɓata hattade wuppiri e leydi walla delde ndiyam tusmuɗam e bedda walla rufde hen kurjuru kala ko neɗɗo yiiɗi weddade o nawat ɗum ha to jinde o waɗa ɗum e nder baridde jinde uddotoɗe ko laamu ngu e ɓesgu leydi ndi foof ndendi hen yidde ko ɗum saabi golle ɗe cattani ete kamɓe foof ɓe jiirima hen koye mabɓe ɓe tettima guila ɓe kilni laaɓal koftidingal leydi ndi e rafiji kewɗi majji ɗi natti yiyede ɗi natti nanede e nder leydi ndi foof kamɓe kam ɓe jenanama laaɓal ina jibina cellal kodde ina sawdi e lawol mawgol holngol lampaji towɗi lerɗi ina cati ɗum banggueji foof omo yaka haw soyni gorko ina dari o fayi mum kodde yetti salmini gorko o wi min de komi koɗo e leydi ndi ko joni jettimi ɗo e wuuro ngo jiilotomi ko ɗo mbalmi ha suba gorko o bismimo ɓe naato e nder galle gorko uddiri suudu mum ɓe naati kodde wakkiri sakkos mum joƴƴini heeɓi bertu jooɗi kodde jaatiɗi mum jokki calminali e namde jaatiɗo o wi holno bandiraɗo wiyete kodde heɓɓiri wi mbiyetemi ko Koddo Dia jaatiɗo makko wi min ko Boubou Dicko heɓɓiri koɗo konko jaatiɗo o wi holto Koddo Dia Koddo wi jeyami ko leydi Mauritanie hirnandi Afrique
eyi an kay ka bandiraɗo min ko leydi Mali mi jeeya. Boubou holli kodde lotorde kodde naati looti arti. Boubou ɓallini hirande ɓe kirti haɓe gayni ɓe jokki yewtere. Kodde fellini Boubou ɗo rewi e ɗo rewda gila ummi Mauritanie ha yetti ɗo. O andini ñaatigi makko koye ɗemngal o woni ko jiilotoɗo tan kadi o ala happu komo o yirtan. Boubou haalani kodde kañumne no ummori leydi Mali ha no natiri e leydi Rwanda e no dañiri golle ɗo e Kigali nde no felliti jooɗade ɗo. Boubou golloto koye yeeyirde mawde yeeyore ko faati e hutorde karalle kese ko yeeyirde ɓurde mawnude e nder Kigali yeeyore ko faati e ɗen gueɗe. Kala ko neɗɗo ronki dañde jeeyirɗe goɗɗe ɗe so ari ɗon ina hasi o taw ɗum ɗon ko wayno ordinateur uji jooɗoroɗi ordinateur uji belneteɗi juppirɗe e ɗereji lowirde ɗereji e ordinateur uji noddirkon carte ngandiji e gueɗe goɗɗe ha keewi beptinoje gurdamade. Ko Boubou renata yeeyirde nde joom galle o ina tottimo ɗon suudu e takko yeeyirde nde ko heen hoɗi. Boubou fuɗɗima ɓoyde ɗon duuɓi 9 ko naati Rwanda. Gila o naati leydi ndi ko ɗo e Kigali o woni kadi koye nde yeeyirɗo golloro. Boubou ina andi wuro ngo no feewi ko noon kadi o wayi andede makko. Anduɓemo ɗo ɓe fof ko dikko noddirtamo. Omo famodiri e joom galle o no feewi on kadi ina hoolimo kartude. Gila Boubou naati e ɗe golle hirande fof so ƴetti pofte makko ko gollinowomo e hoore mum waɗantamo joldi o hoota leydi Mali yeeyde koreji makko cuddiɗo makko e ɓesgu makko fof ko wuuro mabɓe goni. So yeehi o wona toon ha pofte makko gasa o joola o arta o ɓamta golle makko. Kodde Boubou kiiri yewtude elle annodirnoɓe ko ɓooyi walla jiiduɓe ɗo ɓalli. Kodde namni Boubou so golle ina keeɓo ɗo e wuuro ngo. Boubou wi golle de so tawi a labaki walla a yawani ma dañ kam ɗo jagguɗa. Kodde wi min kay mi yawani haydara ko yomi dañ tan ɗo dawmi. Boubou wi ɗum sattani ma en ƴeew so gueno haaji. Min ni tawɗami koye lawol komi poɗɗo yaade wuuro amen Bourti fodde lewru. Joom galle o ina sohli lomtoroɗomi ɗo hami arta. So dawi janggo mami haalamo haalama son kawri lomtoɗami ɗo somi arti jokken jiilaw goɗɗum. Janggo e mum nden gollinowo Boubou o dawi Boubou tawoyimo bureau makko. O yetti o honki damal o yamira o naati. Boubou salmini mawɗo mum jooɗi. Gila Boubou fuɗɗaki haalde haydara mawɗo wi Dicko mi soodi billet ma de ha janggo somi fayi e dawde mi rewoto toon mi ƴettotomo. Ko faati e golle ɗe noon soho mo mbaddunɗami beela ina lomtoma ɗo ha garta o tawmi ko dañƴo golle banggue goɗɗo kono mi halfini sehilabam wonɓe jeere ɓe beele ɓe daña men toon jiiloroɗo golle. O wi ko ɗum ni jinnomi haalandemo. Won suuho goto koɗo jofti ɗo am ɗo hanki jamma ina ɗaɓɓita golle. Mi haalanimo noon aɗa sohli golloroɗo ngam lomtomi hami arta. Joom galle o wi holto woni. O wi omo woni ɗo suudam ɗo. Joom galle o wi noddumo ara jewtiden e makko. Boubou ruttiti suudu mum o tawi kodde ina jiimi e deftere ina janga. O wi kodde yo ar gollinowo ina yiiɗi yewtidde mum. Kodde ummi rewi e makko. ɓe jetti kodde salmini
Boubou foɗanimo 6 kamɓe ɗiɗi fof ɓe jooɗi. Joom galle o wi bisimilla ma e wuro amen ngo Kodda Moosi. Joom galle o wi holno mbiyeteɗa e holto ummoriɗa. Kodda hebbiri wi mbiyetemi ko Kodda Dia jeeyami ko leydi Mauritanie. Joom galle o wi min ko Abdoul Sina. Hol golle ɗe jiilorɗa? Kodda wi golle ɗe kemmi fof komi ɗanniɗo tan mboɗo yiilo ko dañmi. Joom galle o wi min mboɗo sohli gollotoɗo. Golle ɗe ko dengol galle o e ko woni e nder galle o ko fof gila e marchandise ha e werlaji ɗi. Golle ɗe noon ndumoro tan ko lewru ha ɓuura laɓandema tan ko ngam lomtade Boubou ha gurti mum gasa. Kodda wi mbasi ala hen mbiɗo wawi wadde e golle ɗe. Abdoul haalani Kodda holno foti o yoɓata e golle ɗe e kala lewru. Ɗum hawrani Kodda. Abdoul wi Kodda addanam kartal ma d'identité. Kodda nanni jungo e poos yaltin kayit mum juddu weeɗimo. Abdoul Moosi wi mboɗo yanana kartal ma d'identité koko majji. Kodda deƴƴi haalani haydara. Abdoul wi mami ƴeftu hen natal mi tottinma yummajo. O yeeƴi e Boubou o wi Boubou yaadu e Kodda kollamo galle o gandidiramo e gollotoɓe ɓe pamminamo golle ɗe no jarata. Kodda e Boubou gummi deggodiri ɓe jalti. Boubou sorni Kodda gollorde nde ɗoɓe ngari fof Boubou annodira Kodda e gollotoɓe ɗon ɓe. Goto fof o haalana Kodda holno on wiite no yettate e gollal mum. Nden ɓe jiidi gollotoɓe ɓe fof Boubou hollimo magasin aji ɗe kaake ɗe moftete, o hollimo jofle werlaji ɗi, o hollimo dame ɗe fof. Ñande hen Kodda fuɗɗi golle. Kanko e Boubou ɓe gondi ɗon balɗe 4 hawri pofde Boubou puɗɗitima. Boubou jooli e ndiwowo ka weeyani Mali. Nde Kodda ummi Mauritanie o rewi e leyɗele kewɗe, o woni e guure kewɗe, kono ko ɗo hakkille makko ɓuri jaggude. Ko dañi ɗo ko e Kigali ko ala fof ɗo dañi ɗum. Kigali naaɓe jaɓɓimomo teddinimo, o dañi golle omo gollo e tewɓe gollotoɓe fof ina korsinimo, ina dokkimo fodde makko. Balɗe seeɗa ɗe woni ɗo e Kigali ɗe jejjitinimo caɗele ɗe hawruno e lawol ɗe fof. Wuro ngo arno fof o dañi ɗon caɗele ɓurɗe sattude e ɗe o hawruno ɗe. O waddi miijade beele ladde nde fof wona hono ni waymoji. Hen sahaji ɓernde makko bona ha nimsa jolanamo, nimsa ngal ɗanngal ngal o jottoronoki o heɓanoki. Kodda meeɗa ɗanade ha hoyɗi ma ɗanno. Ɗanngal meeɗa yentude jewte makko. Ɗanngal makko koko bettimo. Hay kanko o anda ni holno ɗum addi hakkille makko. Ñande jencudi baccalauréat yaltata o soodi jayde wande doggol yawtuɓe kawgal ngel, omo tiimi e inde heɓɓe seedantago baccalauréat ɓe, omo janngiri gite ɗe inde ɗe o andi joomumen, sabu ɓe janngidino e duɗe gadane ko adi nde omo yaltini école. Kodda ina miijo o waaduno e nde haralde, kala ko ɓe namdono ko kanko adoto jaabade, kala ko tehnoɓe ko kanko tehtanno. Kawgelaji maɓɓe fof ko kanko daɗanno. Kono hande kamɓe fof ɓe piilama, ɓe mbakkima, ɓe keeɓi seedan faagu maɓɓe
seeɗan faagal maɓɓe gadanal e duɗe jaabi haa tirde ɓe keɓi coktirgal coktowal dame duɗe towɗe ɓe tongitima kamɓe ɓe mbawi jokkoyde jangde maɓɓe e fannuji kewɗi kono kanko Codé o heɓani haydara o dañani hay hunde ala wonko heeɓi saabu omo andi koɓe gandi ko walla ko ɓuri ɗum ni o jangi ete ko kanko janguini hoore makko e yidde makko e pellital makko e ballal gueno e duwaw jinnaɓe makko e hokkimo ko dañi ko ɗe inɗe ɗe Codé jiimi hewɓe hen tani ko haalanimo gurdammuji mumen jinnaɓe mumen ɓooyani haydara ko ngari ɗo woni hen ni ko laamu ngu e hoore mum ittoyi ɗumen leyɗele goɗɗe addi ɗumen ɗo hokki ɗumen koɗorɗe fewnen ɗumen kayitaji sukaɓe mumen nanna école aji laamu ene jangga Codé serani e ɗi miijoji ha wadere wi e ɗerol ngol o jimnol ngol pat o andani to nde ummi nde yalti koye yitere makko ko gongu ɓernde makko koko metti o waɗa ko ina muusi haɗede hakke mum loppitede ko jeeyi totte mo jeeya ɗum ina muusi kanko Codé jibinaɗo e ndi leydi bammakko jibina e mayri tani ko kadi jibina e mayri o haaɗe kayitaji mayri mo bammum ari ɗo hanki tan totte ɗum ala ko foti muuñ saabi ɗum koɓe gona gotum hay guri ɓalli maɓɓe jiidani laamiɓe mbi ko ɓen ɓe ɓuuri jiidude ko kamɓe ndendi guri ɓalli ko ɓen ɓe jiiɗi fottude beele ina ɓeydanaɓe kewendi beele eɓe daña doole ko ɗon Codé felliti yiiloyade seeɗan faawu ko ɗum namni foof ina jaranimo ko ɗum addinimo ɗannade ko ni ɗanngal makko ardi Codé woni e golle ɗe ina gollo o wowodiri e gollotoɓe foof hen mo jiiduɗamo foof cikkata ko kamɓe mawnide walla pijji guila koɓe suhaɓe o naati e golle ɗe foof o faamiɗe ha ko ɗon tan wawi haadde golle makko natti haadde rende galle o tan o watti wallude ɓe e gueɗe kewɗe Abdoul Sina yi golle ɗe Codé golloto e galle he o teski e makko softede mawde yaajede hakkilantagal muñal e casal subaka goto Abdoul tawi Codé ina jonca werla e nder jofde werlaji galle o faadi ha Codé jippi e werla o wi Codé ɗe heɗa wawi dognude werla a meeɗa kam ɗum haalande Codé wi ina woodi en meeɗa ɗum haaldude Abdoul wi ɗum ko hunde moƴƴere meccal kala ko mbawɗa hen ko ɓeydare Codé woni ɗon ha Boubou arti kanko e Boubou ɓe gondi ɗon yontere subaka goto Abdoul noddiɓe kamɓe ɗiɗo foof nde ɓe gari Abdoul yettiɓe kamɓe ɗiɗo kala e golle maɓɓe baɗɗe fayida nde ɓe mbaɗata e galle o ɗe o waɗi jettoru keeriɗo faade Codé o haalani Boubou darde nde Codé daari e galle o kamɓe golle paydinɗe ɗe o golloro ɗon ɗe Abdoul wi Boubou joni tawde a foftima ƴettin golle ma Codé an addanamma permis ma ɗo wirɗo werlaji mi tottuma goto e werlaji galle ɗi jokka gollade ɗo Codé wi mbiɗa wawi dognude werla kono mi ala permis dognirɗo ɗum ni ene jeeya ko hadnomi haalandema wonde mbiɗa wawi dognude Codé felliti haalande Abdoul foof o wi sa yi ñande namdiɗami kartalam d'identité mi tottanima komi ala kartalam majjani komi meeɗani heɓde kartal d'identité e gurdamam
wadda haalani Abdoul gila nde yaltina école sabu wasdirum addude juddu keso ha no jokkiri jangde mum e ballal ceerno Diop no yaari collège joɓateɗo golle makko saret mbabba golle makko kestoroɗo joljiji kar no janggiri dognude werla no ummori leydi makko Mauritanie hawo yetti Kigali fof o filli no yaruno haydara o diwani hen Abdoul e Boubou ina keeɗi ha kodde jofni Abdoul wi ko addi ko fof alay saago fewjen no keɓirɗa kayitaji saabu aduna hannde o sa ala kayit way kono ala ɗo jeeɗa ala no keftinirteɗa ete hay goto jogata o cuusal e hoolare jokkodirde ma gueɗel gonguel nguel sa ala kayitaji wona golle fof mbawɗa gollade nden noon feeram ko halfindema sardiŋam mbiɗo jogui sardiŋe e nder gallam ɗo konmi ɗo mbiɗa awi hen ɓesnoje kecce e leɗɗe goɗɗe kecce woni lijumaji o wi mbiɗa awi hen lijumaji e leɗɗe goɗɗe so tawi ina hawranma gara gona ɗon aɗa roosa leɗɗe ɗe aɗa reena ɗe e nder on tuma gonen e ya garta jilugol kayitaji kodde wi min mi yawra hay gollal gotal gollal so tawi tan wona gollal kaɗangal walla ngal moƴƴani mi hirsirta ngal kala gollal ngal dañata ko cuuroɗa aɗa foti ngal teddinde Abdoul wi nden noon ya heblo somi ari e ñaltoyde jaaden galle nde Abdoul yalti biro mum tuma ñaltol tawi kodde ina fadi ɗum dammal yeeyirde kodde joli Abdoul riwi werla ha dammar galle mum kañum e kodde jippi ɓe naati Abdoul andodiri kodde e yimɓe galle mum cuddiɗo mum suhaɓe mum e gollotoɓe ɗon woɗɓe ɓe kamɓe fof ɓe bismi koɗo mabɓe kodde Dia bottari ɓallina ɓe gotti ha ɓe gayni kodde holla suudu mum heptoyron Abdoul kañum jokki haajuji mum goɗɗi hedde kikiɗe o noddi kodde o holli ɗum sardiŋ o kodde fuɗɗi golle mum kase janngoye mum kodde dawri laɓɓinde e ŋarɗinde sardiŋi mum kodde remi kuuɗoli ɗi cohlaka ɗi fof ha laaɓi o fitti kakoli camminoɗi ɗi jorɗi e kecci o fondiri ceeɓe leɗɗe ɗe fof ha poti kanji fof ɗi jogui sayade wotere kodde dartini diggiraji puɗɗinoɗi yande o fewniri boli ɗi o yacciniɗi haɗi jaaji sardiŋe ñanti ha wayno jaam ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe oɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama